bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on juurama ko AIDS TV arɗo hande kadi waɗande on yewtere eɗen gandi sa e sa foof AIDS TV waɗan on jewte ɗum noon won konngol pular bingol kala ko dillin ɗum ɓurɗum hewde doole AIDS dilli te ko dillin AIDS ko ɓurɗum hewde doole joni o han men nadde bundi yewtere eɗen jogui ɗo koɗo men mawni men bandiraguel men ɓooyi nande dande makko wasta yimɓeɓe foof ni ne gandimo kala mo andamo henne kadi nani dande makko on woni Mamadou Demba Sy ende joni on mbiyenmo yo salmodire bandiraɓe bisimilla ma bandiraɓe mi salmini on kadi mi juurima on kadi mi weltima e ngal ɗo garangal notade nduɗo noddago noddude ne weeɓi saɗi ko notede ɗum noon ko adi foof mi salmini on ha tente bandiraɓe men tawi ko dilloɓe e dawrugol dilloɓe to banggue pinal jooɗiɓe ɓe kucciɗen ɗoɓe min calmini on fof kadi min mbi on jarama Dieynaba Gaye mi salmitima kadi mi salminima mi juurimama kadi mi yetti AIDS TV kadi ko ɗum hunde mawde ɗum noon mi weltima han feewi eyyi Mamadou Demba Sy a jarama Mamadou Demba Sy wonni mbaɗɗa ɗo henne hommage fatude Oumar Ba Mboyna duttiɗa mbaɗɗa hommage fatude Amadou Tidiane Bal hikka ne a waɗi hommage fatude Mamadou Samba Diop gandiraɗo murtuɗo holno ɗi miijoji gardema eyyo aɗa andi neɗɗo gurɗo e windere nde gurɗo e adunaru ndu o ardan ɗo tan ñamde e yarde kono ari ko gollade miijoji ɗi garde men tan kono miijoji kewɗi gardata e men ni nde wonno ɗo gurɗen ɗo no gurdirɗen ni ko taari en ko dillata ko soññata ko ɗum ɗo foof ne hokka en wawde miijade so tawi en jiiɗi gollade nde tawno kadi serdi en e jawdi ko hakkille ɗum noon enen eɗen miijo jawdi miijotako mi ƴeewi mi ƴewtodima mi tawi wonde alay saago caggal enen foof ken nelaɓe neɗɗo foof ko nelaɗo e dow leydi ndiyanna mo foti wadde golle mo foti kadi hande gollade hono wi noon wonde ko min tan golloto walla ko min tan golli walla ko min fuɗɗi walla ko min waɗata ala yo golla tan nde wonno kanko o waɗi ko foti wadde Oumar Ba Mboyna ko ardi foof ko neɗɗo moon ko neɗɗo amen momin gollidi minen mbaɗatno yewtere tufde gandal o yani kadi ko mayde tawi ko bettere nde holko firti ko mayde peral nde wonno hay hade makko sankade e satu futuru min kaldi min gonno heɓanade tawi ko yewtere men altine jogorɗo arde altine paaɗo o yani min ɗum waɗini kam sunu no feewi ɗum noon miijo arani en wonde yo en mbaɗanmo hommage si bo wi kanko somo haala pular o weltoto somo haala pular wayrama kono ndiyam omo yara ɗam ɗon ndiyam ene weeli wona ndiyam ɗan waɗa sukara kono defata wade kono jumre juman welde ni somo haala ɗemgal pular kadi ene welamo no feewi kadi ko ɗum tan fof firta ɗum ɗo firti ko kanko omo jinggana pular kadi mo yiiɗi ɓamtare ɗemgal ngal caggal ɗum en ƴeewi en ƴewtodima wonde mawɗo Balama Tidiane aɗa andi neɗɗo foof ene jogui tan to yaari en mbawa wiide wonde kanko ko gendiyanke sibo mo janggina pular walla ko nandi hen kono kanko golle o joguiɗe to banggue jaydiyankagal to banggue kumpital to banggue communiqué ji to banggue kabaruji hono ko Allah rokkima ko kanko tan jogui ɗum nde wonno mo hokka tan yeeru so tawi joni mawɗo leydi haali ko kanko firtanno konngol mawɗo leydi so tawi mawɗo leydi o waɗi ko hojomaji 12 o diwata ɗon ko hojomaji 12 waɗata te kadi kanko ko pirtowo o ɓeydata o ustata o watta ko mbiyeten commentaire ko ɗum noon eɗum heewi fayida ete kadi yeehi ha heeɓi fannu walla waɗi saaha hay radio ji leydi Sénégal walla ni suɓaɓe suudu sarɗi leydi Sénégal mbatti ko mantudemo mbi wonde alay saago Sénégal woda ko wayli sibu diwan Dande Maayo fande Dande Maayo nde henna kamɓe fof ɓe keɗoto ko radio Mauritanie ɓe keɗoto ko Balama Tidiane sibu Balama Tidiane no habrirta ni ene ko haalata ko ene heewi fayida te kadi omo wawi kabaruji ɗum noon en gari kanko ko mawɗo en tawimo ɗon enenne en timtima e makko walla kadi o woni ceerno men banggue no waɗirta ni eno yiɗiri wadde ni walla no waɗiri ni kadi ene weeli yan mbiɗen en mbawa tan wonde ɗo eɗen kuccita e makko nde wonno heeɓi foftere o heeɓi foftere guila en garani e radio Mauritanie joni hankkadi o ronkiti alay saago mbaɗen hen mo golle ɗeɗon golle ko haltude golle makko ɗe o waɗi mbiyen wonde golle ɗe moƴƴi guila ni omo wuuri nde wonno en aɗa andi Dieynaba Gaye nden kewɗen haalde yimɓe tan ko ma maaya mbiɗen alay saago mbaylen jaɓɓal kaalen yimɓeɓe guila eɓe guuri ɗum noon ɓe ganda wonde kamɓe wonko ɓe golli
mbasen ɓoppude tan wonde ha jomum maya e on saha heddo hankkadi eɗen goya ko ɗum addi hono dille balama tijani oɗo fannu to banggue murtuɗo eɗen gandi Mamadou Samba Diop wonde haade makko ruttade o wiyete ko Baba Leñol minen min gandodiri Allah waddi min nde ummi caggal leydi o arti ɗo emin puɗɗi tan nadde radio Mauritanie e on saaha radio ji keeriɗi godani ko radio Mauritanie tan woodi walla mbiyen radio sukaɓe te ɗum ɗon fof ko laamu joni noon miijo aranimi wonde alay saago mo ƴewya murtuɗo Mamadou Samba Diop walla Mamadou Samba Diop lolluɗo murtuɗo mi adda ɗum e radio Mauritanie nde eɓɓumi nde won wiiɓe beele ene wona aɗa suusi wadde ɗum kanko beele mo wawi haalde tigui rigui no yiɗiri ala andi murtudde mbimi ala mi hulani wona hulde ko gaddin tan fawi e wonno min gaddirta min jewta ala ko boni hen so tawi laamu men ko laamu potal gonɗen koye en pays de droit ɗum noon alay saago haalde miiji mum bonani si bo ala poɗɗo jagguirede sababude wonko miiji walla wonko haali nodduɗen mo laawol gadanol ko ummi caggal leydi o ari e radio Mauritanie ay ndemen puɗɗi nde o wi ko haayo woni haayo sibo hankkadi ɗum ne mawne makko o wi hol ngel ɗo cukalel Mamadou Samba Diop adduɗum e radio Mauritanie minen komin nomin jaltiri leydi ndi ni e nomin dogiri ni min garta joni min kalda e ɓesgu leydi Mauritanie tawi ko radio Mauritanie ko hunde hawnide baɗɗo ɗum o firti kanko jingowo kanko yiyande makko noon haaldiri sibu ñande hen o ardi koye Diallo Moussa Mamadou o ardi koye Kayya somi namdimo joni ko ɓen pirtantamo ɓe mbaɗa e bindol tan ɗum waɗi hewɓe namdi beele murtuɗo noppi ɗi batti nande kono ala ɓe bindat ɗon so tawi mi namdima ɗum noon ɗon kanko no jabbo yidde woni hakkude amen battumi tawdemo ɗo 6e suudu makko ɗo emin jewta kanko ne hankkadi kala nde garmi ɗum noon o sodata ko mandirin kanko yidde mandirin o wiya wondemo addanami ñebbe dendiragal ne ɗon ɗum noon hankkadi min jooɗo emin jewta ha o yeehi kanko Mamadou Samba Diop o wi e dow Diallo Moussa Mamadou mi weltinima denɗam o wonko joguimi e sirru joguimo mboɗo rokkamo ɗum mbadden aadi komi dokkomo ɗum min gardi ha ɗon sibu min mi heptinima kono ay ko jimmi mbaɗanami ko ya nuddu ceerno goto min mbadda débat so télé so radio min jewtida min mi wona ceerno kono alay saago diine o yewte sibo hankkadi wonɗo heeɓi to banggue alliyankagal kanko hulani yewtidede waddede débat to banggue diine l'islam mbimi sattat banggue ma sattani kono jogade oɗon ceerno ha ko eɗen mbaɗa débat e gueɗe diine l'islam sattan no feewi kono tan ma hen ƴeew ay Allah hoddirani min mbaɗani ɗum ay kadi ko wino wondemo tan Allah hoddirani sibo min kawri mbañ o jaɓɗi kadi o wi kam sen kohri Nouakchott ɗum noon gara galle ko galle Diallo Moussa ñande alkamisa min garti ko ñande talar alarba alkamisa o sanki satu waktuji sappo subaka joni noon hollude wonde ko neɗɗo dariɗo mo yimɓe kadi kalata kono noon ganda ɗum no feewi elle miiji ɗen wonde yen mbaɗ ko wayno film documentaire kalen haala makko ƴeewen joni anduɓe mo ɗum noon cetto e makko kala golle makko kala hol gonɗo murtuɗo jeena ha cuuɗi mabɓe woni mbañi ƴeewen toon holno sifori tawɗen wonde kanko ko ardi foof mbañaɓe ene jiiɗimo kadi mo teddina e wuuro mabɓe no feewi gueƴiraɓe makko ɓe e kamɓe miñi ko en e ɓo fijji kañumen fof cettimo wonde kanko ko gorko moƴƴo te kadi ala ko wiyanno so wona jangge gummoɗe e humam binnako eyyi Mamadou Demba Sy a jarama haalama yooɗi feewi e kadi eɗen dutto tan eɗen ñagono Allah on woni Oumar Ba Mboyna e Mamadou Samba Diop gandiraɗo murtuɗo en eɗen ñagonoɓe Allah yo Allah yurmoɓe yafoɓe yo Allah hannuɓe aljanna kamɓe dendagal mayɓe julɓe mawɗo men ne Amadou Tijani Bal yo Allah woppumo ɗo ha yesso yo Allah junnu balɗe makko moƴƴina battane makko Mamadou Demba Sy en e haalama tigui min paami hen ko to Oumar Ba ɗo gaddunoɗa ko jewtowo Amadou Tijani Bal gaddunoɗa ko aliyankoɓe to murtuɗo ɗo henne noon hankkadi noon gadduɗa kadi mbadi kesiri woni film documentaire haalanen seeɗa holno mbaññaɓe jabɓori ɗum jaɓɓungal manggal no feewi Dieynaba Gaye aɗa andi mbaññaɓe min kam yeehi guure kewɗe kono no tawrumi wonde ɓe ciforini kadi ko mbadi gondi mbaññaɓe ɓe mbawi jaɓɓade koɗo eɓe mbawi moƴƴude koɗo min nde min jahara nde mboɗo wondi e Bamalas ndemin gari nde min meeɗa miijade wonde komin jaɓɓeteɓe walla kadi kamɓe mbañaɓe koɓe dariɓe gila 3 heures kikiɗe eɓe padimiɗe ɓe jaɓɓo min gon tan koye lawol so yiiɗi min jetto jamma min kañaki no feewi ndege
kamɓe wuro ngo fof koɓe tertiɓe min ɓe mbayno tertotoɓe wonde gardiro leydi walla neɗɗo mawɗo ni maɓe jokkodiri amen min mbi minen emina jaara hedde Abdallah emin payi mbotta ɓe mbi ala kañoɗe seeɗa si wuro ngo fof nanɗo guila kihiɗe ha joni guila 3 heures mawɓe fof nanɗo daari nde min gari min tawi ko noon mawɓe wuro ngo ko kamɓe daari ɓe mbaɗi seppoji sukaɓe ɓe ko kamɓe daari goomu pinal mbayi eɓe gama e pobba no jaɓɓotoɓe horejo leydi ni minen min kul nde wonno ene wawi neɗɗo fof e fannu mum mi wona jiɗɗo fannu mbaɗo noon ene wawno ni mi yana e dingiral ngal saabu mi jotorno kadi ɗum ɗon ene wawi ɗum waɗi min gardi ko less tan min paye mabɓe ɗum noon kamɓe koye mabɓe tinani nde min natata yimɓe nde ha joguiɗo micro central wi wonde ko hoɓɓe men de gaari Mamadou Demba Sy en gaari ko nandi hen sibo min gaari komin cuuɗo koɓe yimɓe moƴƴuɓe no feewi mi tawiɓe wonde koɓe gendiyankoɓe mi tawiɓe wonde koɓe yimɓe jaggodirɓe mi tawiɓe wonde koɓe yimɓe yiɗodirɓe ayi enen eɗen mbawi wiide wonde torodagal en wonde banggue kinde men walla oɗo ko ɗum ɗo kono kamɓe ɗum ɗon fof e wade noon haɗani eɓe ñotodiri endam mbañaɓe kañumen gondaka de kamɓe koɓe jiɗodirɓe ko jiimi e mabɓe ko koɓe famodirɓe kadi eɓe jiiɗi bandira mabɓe kadi ɓe jiiɗi jinggude jingande hoore mum jeeya koye dewal Allah ko ɗum waɗi eɓe mbawini joɗade ɗo joni tan ɓe mbawi felɓodirde e yeeso ma tawa anda cikkama wonde woɗ ɓeɗo ko bollodirɓe kono so tawi aɗa jogui haaju yaah oɗo wi wonde goppe ko ndugoro ngo wala saabu so ɗon ɓe ceerta cikkama mata wona kamɓe dugdanoɗo joni sibu ɓerɗe ko laaɓɗe ko ɗum woni ko pammi koɓe yimɓe wonde laaɓɓe deeɗi ko yimɓe ɓe ngala gondaka haydara ko yiɗɓe koye mumen yiɗɓe kadi jingande o yiɗɓe wonde jiiɗi kadi leydi mumen jiiɗi nokku mumen mbaññaɓe kañumenne ko yetteteɓe no fewi fewi e darde mumen tinde e Amadou Samba Mamadou Demba Sy jafuɗa eɗen gandi film documentaire ne weeɓi weeɓani beele won caɗele ɗe kawraɗe Dieynaba Gaye kala ko mbawɗa wadde a jogoto caɗele caɗele meɗen wona eɗen donka wadde hunde ala ha tendi koto banggue koppareji si mbaɗa andi enen en gawdoraki walla en ngala hakkillaji wonde ko wiyete jogade hakkille tawi ko wadde publicité walla wallude hunde walla ko nandi hen ɗum ni addani radio ji men e téléji men so hakkude laaji jogade caɗele mawɗe no fewi ɗum ko hen fannu goto kono noon so tawi koto banggue tan caɗele han keeri en donka wadde hunde ala nde wonno ɓe gollottomi ɓe gondumi ɓe ko yimɓe moƴƴuɓe kadi laaɓe deeɗi ballimi tigui rigui tongtimi sibo so tawi Malal Samba Guissé woppi haaji mum foof kañum rewi tan e montude oɗo film documentaire so tawi Bamalas kañum hoore mum woppi han kadi haaji mum rewa yam min jaada mbañi walla ɗo e wuuro ngo to min gariyade foof min jaaha ɗum ko moƴƴude no fewi so tawi Mama Kadia ko guiƴam kadi ko sehilam ko Abdallah Nadio jaggui werla muɗum oto muɗum ɗumin gaara yaade foof minen jaadat yettade yimɓeɓe ɗum kadi ko hunde firti komi wallama eyyi ɗum noon so tawi kamɓe ɓe ƴeewino toon koppareji mabɓe jooɓe nde ɓe mbaɗa bone mbaɗat eyyi sibo anandi en ganda wiide wonde mbiya neɗɗo min mboɗo yiiɗi wadde naggam ɗum noon ballodiri hen walla mbaɗaɗa jogoɗa partenariat tan banggue kam pelle ɗum noon mbawa waɗandema ni tawa koppareji mankani ɗum noon jomumen tawa kala ɗo mbawi yaade ko mbawi gollade foof nde wonno alay saago kalis wona hen jobdi ndi alay saago wona hen neɗɗo wawa wiide tan ne gollono mere kono so ɗum yawti caɗele godani tigui rigui ha ko eɗen donki wadde golle men ɗum waɗi eɗen oɗon fattan eɗen jetta bandiraɓe foof ni ɓadiɓe woɗɗuɓe kala walluɓe en tongti en ha ɗeɗo golle mbaɗa nde wonno so tawi ɓe ƴewini tan koppareji ɗe ɗum noon ene wayno ɗeɗo golle hande mbaɗetaki ɗum noon guila e haalɓe hen ɓe guila e jaɓɓe kadi garɗen e galleji mumen eɗen pilma guila e mbañaɓe mbaɗi hen koppareji mumen sibu mbaɗi toon balɗe nayyi ɗum noon en peerima ni e maayo mbañ hay so tawi en mbawa ndiyam ɗum noon koɗɗen koye jeeri kono kam en etima ɗum noon ko hunde mawde no fewi caɗele keeriɗe ngala so wona tan alay saago to banggue koppareji ɗe kam ene manki so wona no ɓeɗo walluɓe ene wawno wasde wonde
eyi alhamdulillah rabbil alamin ɗum kadi ko yettude Allah so tawi kadi ko wayno film documentaire aɗa waɗa ɗum caɗele ɗe kewani wona caɗele gandanɗa hoorema ko tengtude ɗum ne kadi ko wawi wonde foof en jettat Allah tan no fewi Mamadou Demba Sy a jarama golle ma jooɗi peewi ɗum noon elle yontaɓe ɓe kañumen foof gardi machallah yontaɓe leñol ngol foof nani haadema yaade an Mamadou Demba Sy mais waynodirde mbiyen karallo yo hokki en documentaire o kamɓe e koye mabɓe ɓe naniro noppi mabɓe jiira guite mabɓe henne holgon ɗo murtoɗo joni